Jam moƴƴo waale mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hannde ko dewo hoore biir 20 lewru juko, hitaande 2023, ina hawri e alet 4 dewo haaraan, hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, inneteeɗo Allah inne mo innde Allah innete, innde mum rewne heen, yo en ñallu e barke makko. Juulde mawluuda ko ñande naasaande alkamisa 28 lewru silto hitaande 2023. Hawwa Ifra Ndongo, debbo mo Saadel, o wi, Pulaar wi, ñaw bonnat innde mum, kono nayeewu ina yona mawɗo. Ndaw ko selli. Natal meɗen hannde teddiniraama denndaangal pelle pulaagu winndere. Holko mbiɗa pullo, fedde ɓamtaare jowol, fedde holko mbiɗa pullo, piindi ganndal winndere. Kuɗol Taan Diine Si, sawto Kooninke Leñol, wallifo Aamadu Li, ɓurɗo noddirde Ndikkiri Jam Moolo. Banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, jiidaaɓe to enɗam, renndaaɓe nguurndam, yiɗde kam e faandaare, yo joom jam waɗan en jam. On njaaraama.